alhamdulillahi rabbil alamin kadi no rokkiri kam hikka tawtorami puddogol Dakar ko bural mawgal dental Dakar non ko Allah mojjini dum Senegal to ko wayni min alado jimi dum yimbe non ne njaha makka ne njaha fes kono arde tan e ladde wande ni ladde tula hela balde sapo julbe ne njodi worbe mebe ne dewo Allah dum don ko Senegal tan ya non ko bural leydi men dum non bodo nyaagi Allah yo rokku en artude mi do duubi duubi eden tawndire do eden ndanda barke kebado e Dakar